Wa hiya sunnatun ala al-mustati'i al-hurri al-muslimi, kabiran kana aw saghira, dhakaran aw untha, muqiman aw musafira, ghayra hajjin bi Mina an nafsihi, wa amman talzamuhu nafaqatuhu kal awladi wal aba'i al fuqara'i. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yettede, yen tori yo juulu e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmede, yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan, yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Walli fiɗo ɗo, yo Allah yurmen en yurminamo, o addi ngal dambugal jeɗɗaɓal ɗo, al babu sabi'u, dambugal jeɗɗaɓal ngal yewtowal fil udhiyati, fi layyaji ɗin, wal aqiqati, e inde bobo, wa dhabhi, e hirsugol. Ngal ɗo dambugal ko fayda dambuɗe tati no e nder maggal, ko ɗum ɗo ngal yewtata. Fi layyaji ɗin, ka layya ɗaɓɓutugol ngol telen ka layya, ko honɗum, est ce que no newna ka newnaka, ko honɗum hettete layya, ko fewndo honde layya hettete, yalli no wawi kafugol, yimɓe no wawi kafugol, hetta daabe goto, anni o wonde ko layya fi maɓɓe kamɓe fou. Telen ɗon, ko ɗum ɗaɓɓitete. Amma inde bobo on, o addoye ɗum ɗon yeeso. E hirsugol ngol, ko hombo newnana hirsugol, ko honɗum ngo hirsirta, ko honɗum hirsete, tawa kirse ɗen waɗa e batte e mum, mana dagoray sabu hirsama. O woodi ko tawata hirsa, hirsa ka fof dagatako. O woodi goɗɗum ko si hirsama si dago. No woodi goɗɗum no dago hirsa, hirsa ka. En aroyay e muɗum yeeso, inchallah. O fuɗɗori dambugal arnal ngal ɗo, amma al udhiyatu, amma layya on. Min dahha yudahhi udhiyatan. Ko sacrifice-ugol, ko waɗugol sadaka, waɗugol volontaire. At-tadhiya no sella, yani kala ko neɗɗo o accitani, o wi'i ɗo min mi wakkilanike en ɗum ɗo. Mi sacrifice hoore am fi ɗum ɗo, ma mi sacrifice waqtu am on fi ɗum ɗo, ma mi sacrifice jawdi am ndin fi ɗum ɗo. Ko wiyete o dahha, dahha bi waqtihi, dahha bi malihi, ha? Dahha bi juhudihi. Kono ko faada ɗo, o wi, "Fa hiya ma yutaqarrabu bi zakatihi min al an'ami yawma al adha wa taliyayhi." Ko faanda ɗo, fi sacrifice-ugol ngol, okkitirgol ngol, koko ɓattorte sabu hirsugol ɗum, immorde e nemoraɗi, ñande iidi donkin e balɗe ɗiɗi heedoje ɗon ɗen, ɓattora ɗum ɗon Allahu subhanahu wa ta'ala. E diinaji ɗin, ɗi fof fayda, ɗi fof majji. No e majji wonde neɗɗo no ɓattora Allah sabu hibbugol ƴiiƴan daabe mum. Allah no rewre ɗum, o ɓattore ɗum. No holli ka diinaji law aro l'Islamu. Ko ɓuri himmude en ko l'Islamu on. L'Islamu on ɓay si yamiri e goɗɗum, hay si ɗum alano e diinaji arani ɗin, hara enen waɗɗike en. Nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam o hirsi, o hetti layya. O hettuno, o wi, kol ɗo, kol dammol ɗo, ko fi an min e ɓeygure nden. Kol ɗo dammol, ko fi mofte an ɗen fuu, kala mo heɓaali ko hettoya layya. Ko ɗum ɗo mi hettanimo. Maana mum wurɓe e mayɓe. Wooduɓe fewn ɗon e aroyoɓe yeeso fuu. Sahaba ɓen e fuu heɓuɗo feere wo hetti layya. Ngam ɗum ɗo ko hunde newnande, lawɗinande, shar'inande, nde Allah ɓattorte, dewal ngal Allah subhanahu wa ta'ala ɓattorte, Jooni non ɗum ɗo ko minal an'ami, ko e nemoraaɗi ɗin, ɗum ɗon ittete. Sellataaka on tigi o hirsa wano gertogal, ma dookuwal, ma ndawnwal. Ɗum ɗo laysa minal an'am, ko dawajin, ko laysa minal an'am. Sellataaka on tigi jooni e ñande julde o felloya jawre, o innawa ko ɗum ɗon o hetti layya. Maayi mo ne'ayno jawre, mo henno jawun keccum, o ne'i kun haa kun janɗi, woni kun wowti yimɓen, kun wonti insi. On e jaani mo hettude kun ɗon layya. La. Ni si ko eda ma ɗum ndunsa ma kala kullum burure. Ko minal an'ami ko nemoraaɗi ɗin, nemoraaɗi ɗin ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. Ko ɗum ɗo layya hettete e muɗum. O wi ko fewndo honde hettete. Yalli wano fewndo ka wonɗen ɗo woni goɗɗo no wawi yawde joni soodoya dammol, inna miɗo hettude layya. O no mari waqtu. On waqtu ɗon, ka fuɗɗoto ɗon e ka hattata ɗon, no yeddondira hakkunde karamokoɓe ɓen. Hiɓe fottani kan wonde ɓurde ka iidi on juula, iidi donki on ka juula. Almami on hirsi layya mum on. Ɗon, ɓorde ɗon, haa ñande, haa nange mutoya, ñande 12 donki, en ɗon balɗe tati. Ñande julde, bimbi julde, bimbiti julde, ɗon e nange mutude, ɗo on no fottana. Wonde mo hetti ɗon layya, haray o hetti layya on fewndo waqtu makko. O adintinnaali, o feƴƴintinnaali. Ɓe yeddondiri, si woni iidi on juulaama, ado almaami hettude layya mum on, goɗɗo hetti. Yalli haray kontaama o heɓi layya, ka o heɓi teewu julde. Woɓɓe no yaari haray ɗum ɗon kontaaka, ko teewu julde o heɓi. Hawraali e waqtu on. O adintinni waqtu on seeɗa. Ko ɓuri sellude kon ɗon haray o hawrondiri. Ko julde nden ɓay Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Faman dhabaha qabla al-eidi fa shatu lahmin." Mo hirsi ado iidi on juulede, haray woni ko dammol teewu tu, teewu dammol o heɓi. No waawi so hirsi e balɗe luttuɗe ɗen. Holli wonde so tawi ko ɓaawo iidi on, haray o hawrondiri e ko ɗaɓɓa kon sunna on. Ko ɓuri moƴƴude noon ko yo accu haa almaami on hirsa taw. Kono so o hirsi ado almaami on, madama juulaama gaynama, haray o heɓi layya. Bal woɓɓe no wi, ɓorde ka fajiri ndin feeri nden ñande, no waawa hettede layya. Sabu no ñallal ngal naatino. Bal woɓɓe no yahi ɓuri ɗum woɗɗude, wonde ɓorde ka nange muti, weetay ko iidi, e jemman fof no waawa hettede layya. Kono fa hadha ab'ada naja'a. Oɗo o ornoyi ka woɗɗi. No Arabu ɓe wiyata, so tawi ɓe faalama wiide, yani, ko wowluɗa kon na goonga, ma a tampin hoore ma, ɓe inna ab'ada naja'a. O oroyi ka woɗɗi, ɓe ɗo oroyi ka woɗɗi. Ɗo woni ka fuɗɗode. Ko ɓuri moƴƴude kon yonti accu haa si tawi mo wondi almaami, almaami on hirsa, on tuma tan o hirsa ɓaawo ɗon kanko kadi. Amma ka hattoygol, o yewtoyay ɗum ɗo, o wi kanko, o yewti ɗum ɗo kanko, o wi ko yawmul adha wa taliyayhi. Kamɓe Maalikankoɓen ko ɓe yaari wonde ko balɗe tati. Ayyamu nahar, ko balɗe tati, ko ñande julde, e bimbi julde, e bimbiti julde. Amma bimbititi julde, ɗum woni ñallal nayaɓal ngal, ɗum hawrata 13, donki, ɓe inni kamɓe nde ñande hirsataake. Ko ɓuri sellude kon nde ñande kadi, ko min ayyami nahar, ko e ñalormaaji hirseteeɗi ɗin e muɗum. Haa naange nge mutoya nde ñande, ñande 13. Si naange muti, haray lanni waɗi jemma 14 on naati. Ko ɗo woni ɗum ɗo ɓuri sellude, fuɗɗoode mum nden e hattirde mum nden. Ka fuɗɗotoo ɗon ko ka iidi on juulaa ɗon, ka lannoyta ɗon ko mutugol naange ñande 13 donki. O wi, "Wa hiya", o layya ɗo noon, hettugol layya, sunnatun, ko sunna, ko sunna muakkada, sunna tentuɗo. Kono ko sunna fi hombo? Alal mustati'i, taganaaɗo. Al hurri, dimo. Al muslimi, julɗo. Waɗɗaaki keefeero. Waɗɗaaki jiyaaɗo. Waɗi jiyaaɗo ko jeyaaɗo. Haqqeeji Allah ɗin kanko so telenka jiyaaɗo, haqqeeji makko ɗin ko heewi ko ngo muññoto. Yo kipu haqqeeji jeyɗo mo on. Waɗɗaaki mo taaganaaka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. O ɗo noon, si on tigi woni himo mari feere, tawi ko o dimo ko o julɗo, kabiran woni ko mawɗo, hellifaaɗo, kana o laati, aw sagiran ma ko payku. Hay payku ngon duuɓi 5, duuɓi 6, si tawi ko mari, ko waawi wiide hettaneɗan layya. No sella. Si kon hettanama layya on, yonay, o heɓay baraji, wa ko njano hellifaaɗo heɓata baraji kon si hetti layya. Tama paykun no waawi heɓude jawdi, kun waawa okkeede, no waawi kun rona. Ɓen makko maaya, accida kun e jawle bus, ma koto makko, ma soro makko, wano non non. Zakaran woni non ko gorko, aw unsa ma ko debbo. Ɓe fof ɓe hetta layya. Gorko no hetta layya, sonnaajo kadi no hetta layya, njano no hetta layya, tosoko no hetta layya. Si tawi woni himo taagana, tawi ko o julɗo. Amma jiyaaɗo on ko woni farlaaki mo, kono so o hetti, tawi yette sojo on jooni o heɓi kankare, o hetti layya. Baraji makko ɗin e baraji yette barijo on, ko honɗum ɓurata? No fota hare. Ko woni kanko so hettaali o nangitirtaake. Wi maana na sunna tentuɗo tele makko. Si o waɗino, kanko e dimo on haray hiɓe fota baraji. O wi muqima woni on tino ka muɗum so hetti layya on, aw musafiran ma ko setejo. No sella setejo ka hetta layya. Si tawi julde donkin tawima e nder voyage. No sella yamari taaga, da wawi hettugol layya. Imma hetta layya ka wonɗa ton. Ma nela yo ɓe hettane layya ka maɗa. No sella. Nela ɓe joni awa, miɗo accuno mbuuɗi nokku kaari, ma miɗo accuno daabe hun nokku kaari. Si woni, juulama, donkin on juulama, hettane la layya ɗon. No sella. O wi ɗo gayra haajin bi Mina. Wo sina hajjuɗo wonɗo Mina. Itintingol mo ɗo ngol, alngol ala maana. Wonɗo e hajjude wonɗo Mina kadi, mo waawi hettude layya ɗon. Ko woni, on dammol layya ɗon, si tawi ko waɗɗo tamattu, ma waɗɗo qiran, ngol ɗon dammol yonata, lontatako dammol fidiya on. Hadiyu tamattu on, ma hadiyu qiran on, kolɗa dammol yonata ɗum, haray ko be waɗa dammi ɗiɗi. La Allah ko fi wota nandu, ɓayi dammol no waɗɗimo so waɗi tamattu, ma o waɗi qiran, si himo mari coggu dammol kol. Sina ɗum andi ko horugol toon balɗe tati arta, hoora ka muɗum balɗe jeɗɗi, wona balɗe 10. Ko ta nandutu, ɓayi yimɓe ɓuy sikkay, on hetti layya a waray ɗum no yoni kolɗa dammol. La, kolɗon dammol ko feerewol, kolɗon ko waɗɗikol. Layya on ko sunna, ko simo mari feere o waɗa, ma himo faala. No gasa ko ɗum o tintinni, kono sina ɗum, wonɗo Mina, wonɗo e hajjude, e setejo goɗɗo goo, ko gootum. No ɓe fof no daganiɓe no yiɗanaaɓe ko sunna ɓe hettugol layya, si hari ɓe hettaali haa hannde, hiɓe mari feere muɗum. Jooni noon o layya, ko hombo on tigi hettanta layya on? O wi, "An nafsihi", ko fi hoore makko kanko. Neɗɗo on yo hettan layya fi hoore muɗum, ko sunna. Ko sunna kadi, "Wa an man talzamuhu nafaqatuhu", e on mo nafaqa muɗum, dépensugol muɗum farli on tigi. Ko sunna yo on tigi hettan layya, ɓe waɗɗiimo dépensugol ɓen. Wan homɓe? O wi, "Kal awlaadi", wono ɓiɓɓe ɓen. Ko sunna si on tigi heɓi feere, o ittana, o hettana ɓiɓɓe makko ɓen layya. "Wal aba'i", e baabiraaɓe, "al fuqara'i", waasuɓe. On tino mari baaba makko no wuuri, ma yumma makko, ma pati makko, ma soro makko, ɓe mara fes, haa hannde ɓe hetta layya. No moƴƴi on tigi, o sacrifice, o ittana ɓe layya on. Allah, ɗum ɗo Sénégalais ɓen, hiɓe jaɓi ɗum ɗo, hiɓe gollitirde moƴƴi. Ɗum fayda si tawi ko neɗɗo marɗo feere, embere ɓiɓɓe makko ɓen fop, e ɓeyguli makko ɗin, a tawa e dammi no humi embere maɓɓe. Ko dammol sonnaajo on non attete humeede tawa. Sabu ɗum no waawi bonnude dewle toon kamɓe. Ɗum ɗon ko fardu aynin, bal fardu muakkad, akadil furud. Ko be on tigi dammol sonnaajo on, si ko sonnaaɓe ɗiɗo o mari, ko tato, ko nayo, ɓe mo be dammol muɗum humete. Fayda ko ɓe yanganto, no jeeya e ko ɓe yanganto kon e nder hitaande nden, ka juldeere iidi donkin. Ɓe teddini iidi donkin o moƴƴi. Haray maandeeji l'islam on no feeñi nden ñande. Idan ɗum ɗo ko si on tigi no mari feere. Yo ittanɓe. Dammol gootol no yona on tigi e ɓeynguure makko nden. Dammol gootol. Kono noon yondataamo e goɗɗo goo mo jeyaaka ka ɓeynguure makko. No kanko e koto makko, ma kanko e bappa makko, ma kaawo makko. O, ɓe kafata. Way noon ɗum ɗo, Allah ɗum ɗo, kol dammol ɗo ko min e ɓeynguure an nden. No yona. Kafugol ngol, no wiɗe noon ɗiɗo kafata dammol, tawa na aden e ɓeynguure mum nden. Amma si ko nagge, ma si ko ngelooba, yali no sella kafugol, ɗiɗo ma tato ma nayo ma njowo ma njeego ma njeɗɗo. Ka Imam Malik kanko wi o, o wi wonki daabe on, ko fii wonki gooto, sellata ka kafe. Ko ɓuri sellude kon, no sella ka njeɗɗo kafa, ma njeego, ma njowo, ma nayo, ma tato, ma ɗiɗo. No sella. Hono woni dalil mum? Hadis on ɗo ka Sahih Muslim. Jabir bin Abdillah, o wi, "Amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nashtarika fil ibli wal baqari, sab'atun minna fil wahidati." O kama warada. O wi, "Nelaaɗo yamiri men. O yamiri men nde men kafata ka gelooɗi e ka nayi, njeɗɗo amen. Njeɗɗo kafa ngelooba. Ka layya wo, ka hadiya neldaari wo, no sella ka njeɗɗo kadi kafa nagge." Ɗum ɗo no sella. Madama Allah sallallahu alaihi wasallama, o newni hadis goɗɗo go, o wi, "Men kafi njeɗɗo, njeɗɗo fi neldaari ndi." Dan ɗum ɗon no dagi, ko woni ittugol dammol, kañum tun, no ɓuri moƴƴude kafdude e woɓɓe goo nagge ma ngelooba. Wongo kañum tun feere itta dammol kol, ko ɗum noon ka ɓurgol moƴƴugol, ko ɗum noon ɓuri moƴƴude. Kono noon ka tawde no yona, wona a hetti layya. Si on jeego ma on jeɗɗo, on kafi nagge, on hirsi, on annike ko layya, haray yoni layya. Si tawi ko on jeɗɗo, Donc, on senndu coggu ngun foto hakkunde mum. Si ko njeego ma njowo, no sella ɓurdi ɓurdugol. Jooni nge waɗe pecce jeɗɗi, goɗɗo ƴetta kañum pecce ɗiɗi ka yoɓugol. So ƴetti pecce ɗiɗi ka yoɓugol, ko ɓe njowo. Ka senndogol teewo on kadi, si o nahara ɓeya muññi, si nahara o muññani ɓe, kanko o, si nge feccaama, waɗaama pecce jeɗɗi, kanko ƴetta ɗon pecce ɗiɗi. Ɓay ka njoddi ko pecce ɗiɗi o ƴetti, ka teewo kadi ko pecce ɗiɗi o ƴettata. Oɗon noon ko hakkunde maɓɓe no ɓe haaldi ɓe fottiri o teewo. Taban teewo layya on no moƴƴi, on tigi ñaama goɗɗum, on tigi waɗa goɗɗum sadaka, goɗɗum waɗa neldaariiji. O wi wa waqtu haa, waqtu makko on ka fuɗɗoto ɗon, ba'da naharil imami, ko ɓaawo almaami on boragol ma hirsugol. Na hirsugol almaami on de, ko almaami on hirsugol. Naharil imami, ɗon no waawi wonde hirsugol almaami on. No waawi wonde almaami on hirsugol. Min idafati al masdar ila fa'ilihi aw ila maf'ulihi. Si wona ko ila maf'ulihi, haray ko mushkila. Min yawmi nahri, ɓorde ñalorma boraye, ɗum ko ñande 10 donkin. Faman dhabaha qablahu, mo hirsi ko adi ɗum ɗo, ado ngal ñallal ɗo, lam yujzihi, ɗum yonatamo. Ma mo hirsi ado almami on hirsude, yonatamo. Kono la Allah hi on no wawi yiltade e ñallal ngal yawmu nahar, no wawi yiltade e imamu on. Kono la Allah ko yilti ko e imamu on. Mo hirsi ado almami on hirsugol, haray ɗum yonatamo. Ko wirde ɗum ɗo ko ɓay ko ɗum woni ko lolli kon e madhab Imam Malik on. Kono en wino ko ɓuri sellude kon, si tawi juulama, haray no yona. Wa man la imama lahum, ɓen ɓe mara almami. Wano joni wonɓe ka gure, ma wonɓe ka gese, ma, yani, hoɗa egga en. Ka ɓe won ɗon koye cuurum e koɗo ɗum fula so, cuuro e tato e ma cuuro e nayo e. Jon galle ɓe tato ma nayo tun woni ɗon. Ɓe mara almami. Ko onno ɓen ɗon watta, falyataharraw, yo ɓe eɓɓu, salata aqrabil a'immati ilayhim, julde almami ɓurɗo ɓattade ɓe. Wa nahrahu, e boragol mo ngol. Ɓe inna nde miside kaari en ko nden ɓuri en ɓattade ka. Joni yo ɓe eɓɓu ɗon, ɓe inna ha, ɓe ɗo fewndo ɗo ɓe juuli, almami on hirsi. Pellet, inna awa enen kadi hirse. Mana so ƴetti konngol wonde ko almami on, ko tuma o hirsi wo, si fuɗɗe hirsegol ko ɗon fuɗɗoto. Ɗo ɓe tawata no e miside, miside marnde almami, ɓe juulay ɓe iidi, ɓe juuli iidi, almami hirsi ɗon ko yaqiin. Joni noon, fula sohoy koy, ɓe arali ɓen. Ɓeɗo ko on no ɓe andirta. Taban joni, fewndo men ɗo no wawi no ɓe andira. So tawi réseau no wodi, ɓe nodda téléphone. Enen, ala yi, ko on no fewndori toon. Almami on, on juuli, yi men juuli. Almami hirsi, yi almami hirsi, ɗon ɓe andi. Kono law non hari nano. Wonde ko taba ɓe tappayno. Ɓe tappa taba ɓe andina wonde awa juulama, ma juulugol ngol hewti. Joni no si ɗum non fuu ala, ko ɓe eɓɓu, ɓe inna ha, ɗo joni, ko iidi on ko wowa juulede ko 9 heures. Joni ɓe habbo ha 10 heures, ɓe inna ɗo ko 10 heures ɗo. Ɗo kam pellet, fen ɗo ɓe gayni juulude, almami hirsi, layya mum o. Kamɓe kadi ɓe hirsa. Taban ɓeeɗo, si tawi joni ɓe eɓɓiɗo ha ɓe gayni, taharra, taharri ko ɗaɓɓutugol, ha, miɗo tanƴini. I, mi tamƴini, mi hawrondiri. Si tawi noon wopondiroyi, ɓe tawi jaka, almami on heɓno empêchement, o wawano juulde fewndo ka juuleteɗon. Dirtuno seeɗa, ko 9 heures ɓe wono juulde, kono e ngal ɗo ko 10 heures e goɗɗum ɓe juuloy. Ɓe gayno e goo ko train 11 heures. Joni noon ɓe ya eɓɓito kamɓe, 10 heures aray ɗo lanni, ko ɗum wowi. Ɓe hirsi, feeñoyi noon jaka fewndo ko ɓe hirsata hay juulaka taw. Honno wiɗen e ko ɓe hirsi ɗon kon, ɓe hawrondiri e sawaba. Hawrondiri e sawaba ko ɓe innano, ko ɓe eɓɓu, ɓe tanƴinike. Ano woniri joni, mo tanƴinike ha ɓatti fellutugol wonde fajiri ndin feerali. Mo faala horude, o ñaami, O gayni ñaama tun, o andi jaka fajiri ndin feerino. Ko ɓuri sellude kon, haray korka makko kan no selli. Ma o tanƴinike ɗo, ma ha o ɓatti, o felliti wonde nange muti, sabu niwre niɓɓiti, hari lawnu, piiji ɗin ko fayda koye nange wona eɓɓede. Ka peeral fajiri e ka mutugol nange. Hari on tuma tiɗi, montorji e téléphone ji ala. On tigi niɓɓiti, ha o felliti joni wonde nange muti, o ñaami, o taƴi. Tun nange yaltitoyi, feeñanimo wonde jakari nge mutaali. Ko ɓuri sellude kon haray korka makkan no selli. Sabu no, Allah subhanahu wa ta'ala wi ka deftere makko, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Hadis selluɗo, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Kadi fa'altu, mi waɗi, mi jaɓani on." Ɗaɗo maaki, "Inna Allaha tajawaza an ummati al-khata wa nisyana ma stukrihu alayhi." Ɗo kadi haray, ɓeɗo kadi ko non, ɓe waɗi ko ɓe mari feere kon, ɓe waɗi taharri. Jooni noon si wopondiroyi, haray ɓe nangitirtaake, nde wonno haray ko faljere. O wi, "Wa halil muradu?" Ene ko faanda ko bil imami almami ɗo, haa tuma almami on hirsi. Ba'da naharil imami, ɓaawo boragol almami on. Ani ɓaawo almami on boragol. Yarli ko hom on faanda ko almami hombo. Yarli ko imamu salati ko almami julde nden. Awil abbasi yuma ko abbasi ankojo on. Qawlani o wi konngol ɗiɗi. Al abbasi, al imamu al abbasi huwa al imamu al am. Wa imamu al muslimin. Imamu dawla. Wa raisu dawla. Wa imamu salati ko a'imma alladhina yatawallawna, imamata salati jum'a wa salati al-eid. Joni almami julirde nden ko almami wiyete. Lanɗo teri terijo on ko almami wiyete. Hari lanɗo teri terijo on ko wiyete al abbasi, al imamu al abbasi. Fewndo dawla, ani, fewndo dawla abbasiya, taban ko adi on dawla umawiya. Kono ɓe waɗi istila on abbasi. Nare men a dawla, idan al imamu al amawi. No ɓe wowlali ɗum, ɓe ni imamu al abbasi. Lanɗo teri terijo on hari ko wiyete ko al imamu al abbasi, almamijo abbasiyankojo on. Woɓɓe inni ko on ɗon lanɗo, lanɗo teri terijo on o hirsay. Ko tuma on ɗon hirsisi e leydi ndin fof o hirsa. Konngol go wi ko ɗum ko on faanda, na almamiɓe ka juulirɗe. Konngol go wi o ko almamiɓe ka juulirde. Ɗum waɗi haɗay no gasa ɓeɗo ɓe gayna juulugol, almami hirsa tawa ɓeɗa ɓe gaynali tawa. Ma o préfecture ɗo, ɓen ɗon ɓe juula ado o préfecture ɗa. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Ko ɓuri sellude kon ko yimɓe ɓen ɓe, yimɓe ɓen ka ɓe juuli iidi ɗon, ko on almami maɓɓe ɗon, ko on woni ko faanda. Si on ɗon hirsi, haray kamɓe ɗon yo ɓe hirsu. Woni almami mawɗo on hirsi, woni almami mawɗo on hirsaali. Woni almamiɓe goo, e cenɗe goo, e préfecture ji goo, ma sous préfecture ji goo, ma région ji goo, ɓe hirsi ma ɓe hirsaali. Kono kamɓe ɗon juuluɓe ɓen ɗon, kamɓe ɗon si almami maɓɓe on hirsi, haray ɓe newnanama hirsugol kamɓe kadi. Wiwɗen ka juula o, ka juula. Almami hirsi hirsa, haray, dagike hirsugol ngol. Wa man dhabaha qabla yawmi nahari, aw yawma nahari ba'da al-fajri qabla tulu'i shamsi lam yujzihi. Wo mo hirsi ado nyande boraye on. Nahar boragol, ɗum woni ko non ngeloba kañum hirsirte. Ngeloba kañum ko yo bore, ko seeɓi, wa conkitani, ko ɗum ma laɓi, tufani, ka konondi, tufa konodol ngol wippita, tufa ɗo kadi wippita. Kay na walli ngol hirsira no nagge hirsirte ni. Ɗum wiye nahar. Womo, no, ko wiya ɗo no yawmu nahar, galaba ɓay hari, ani kamɓe Arabu ɓen ko ɓe ɓurno ɗuurde marde ko gelooɗi. Wona nayi e dammi. Ɗum waɗi ko ɓe ɓurno ɗuurde ko boragol ngol, hirsugol gelooɗi ɗin. Ɗum ƴettiri ni ɓe inna yawmu nahri, yawmu nahri. Yani nyande boragol. Ko yawmu dhabhi, ko nyande hirsugol kadi fay, ɗum ko nyande 10, donc ko nyande julde. Mo hirsi ado nyande julde. Ma ko nyande julde tigi o hirsi, Kono, ɓaawo fajiri ndin feeri, kono nangen fuɗaali toowi. O wi ɗo yonata, aray yonaali. Mafhumu konngol makko ngol, ko wonde si fajiri ndin feeri, nangen fuɗi, hay si juulaaka, si on ti hirsi ɗon haray yoni. Ko ɗum woni mafhumu makko. Ɗon ko non ko karamokoɓe goo ko non ɓe yaari, ko wonde si on tigi hirsi ado juuleede, aray no yona. Kamɓe woɓɓe goo no yaari ɓuri hara fajiri ndin feeri tun, hay si nange fuɗaali. Bal mi yetike woɓɓe goo no yehi ɓuri ɗum, ɓe inni si tawi tun jemma, julde on naati, haray no waawi hirseede. Kono ko selli kon, ko beetuma juula. En laano maaki mo hirsi ado juulugol ngol, haray ko teewu o heɓi. Hara o heɓaali sunna, sunna layya on. Sunna layya on ko ɓorde ka juula, iidi on ko ɗon sunna layya on fuɗɗi. Wa aqallu ma yujzi'u fi dhahaya fil asnan. Ko ɓuri fanɗude ko yonata kon ka layyaaji, dhahaya, no wi'e udhiya, no wi'e dhahaya. Fi layyaaji ɗin, ko ɓuri fanɗude kon ko yonata minal asnani ka duuɓi, yani siko, ko mbeewa, ma baali, ma nagge, ma ngelooba, ko be heɓa duuɓi jelu. Ɓuri fanɗude kon, o wi, fil asnani al jaza'u min ad-da'ni wal ma'iz. O wi ko wiyete jaza ko solkol ka baali e ka be'i. Da'an ko baali, ma'iz ko be'i. O wi wa huwa, ɗum ɗo non ibnu sanatin, ko hara, baali ngin heɓi hitaande, ma mbeewa mban heɓi hitaande. Ɗum woni aljaza'u. Kono kanko ɗo o ƴetti wonde siko baali wo, siko mbeewa wo, ko be hara mba heɓi hitaande, si yona hettugol layya. Kono ko ɓuri sellude kon no serti hakkunde baali ɗin e be'i ɗin. Siko be'i ɗin ko be mba heɓa hitaande. Amma baali ɗin, siko baali ɗin hay si timmini lebbi 6, no waawi, no yona layya. No yona layya si heɓi lebbi 6. Wa thaniyu min al bagari, na'i ɗin e gelooɗi ɗin ko athaniyu. Hara woni thaniyu. Ani ñiiƴe ɗen soli. Ɗum ɗo min al bagari, wa huwa ma dakhala fi as-sanati rabi'ati, ko nagge tawa nge naati hitaande nayaɓere nden. Heɓi duuɓi 3, naati ka nayaɓere. Ɗo kadi, wona, na ɗum ɗo ɓuri sellude. Ɓuri sellude kon, ko hara nagge nge heɓi duuɓi 2. Timmini 2 on. No sutanike 3. Ma naati ka 3 muutoyike, hitaande tammere nden ma muutaaki. Kono ton timmini duuɓi 2. Hara ne waawi hetteede layya. Hara woni thaniyu. O wi, "Wa thaniyu min al ibili." Ko wiyete ko saniyu ka gelooɗi, ko ñiiƴe muɗum soli. Wa huwa ma awfa khamsa sinina, ko ngelooba timmimba duuɓi 5. Ɗo, naam, timmini duuɓi 4 ɗin naati ka hitaande jowaɓere. Ka gelooɗi ko ɗon fuɗɗoto yonugol. So on tigi, o borike ngelooba mba duuɓi 3. Fii layya, haray yonaali. Itte sikke duuɓi 2. Kanko o wi ɗo, ma awfa khamsa sinina, hara mba timmini duuɓi 5, wa dakhala fi sadisati, mba naati ka hitaande jeegaɓere. O selli kon hara mba timmini duuɓi 4, mba naati ka hitaande jowaɓere. Ɗum ɓuri sellude. Telen ka duuɓi, ko ɗum ɗo. Maana hettugol layya on, ko hettete layya kon be ndaarane duuɓi mum ɗin. Nanondiri, awa. Si hewtaali, ittataake layya. O wi, "Wa yuttaga no rente non, fi dahaya, ka layyaaji, wal hadaya, e ka neldaariiji." Hadaya ko jam'u hadiya, ko neldete Makka, naɓete Makka, hirsoygol ton fi miskinɓe ɓen Makka. Hari ɓe soggay daabeeji wonande yahooɓe Makka ɓen. Ɓa yimɓe Makka ɓen hari law ko ɓe wuuri, ko arooɓe hajjugol ɓen ko ɓe naɓorta ko ɗum wuura ton. ko nokkuure teddunde, nokkuure diina. Yaaɗo o hara no faala waɗde gonngel ton. Jooni noon, kon ko naɓetee ton kadi wonaa hara ko ko wondi e ayiibe. Wano woni ko hettete layya kon, yo taw haran aldaa e ayiibe. Ko neldete Makka fii yo miskinɓe, fii hirse ton miskinɓe ñaama, ɗum kadi yara, ara aldaa ayiibe. O faala ko haalagol en ɗo ayibaaji, tawata si ɗin ɗon no e daabe, o gasataake hetteede layya, o gasataake neldeede Makka ton, miskinɓe ɓen Makka. O wi no rente e al uyubu, ayibaaji ɗin. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no toɗɗino ayibaaji. O maaki ɗiɗo yonata si ko layya. Mo addi e majji, o wi, "Fala yujzi'u", yonata, "fi dahaya", ka layyaaji, "wal hadaya", e ka neldaariiji, "awra'u", ɗokkol. Kol yitere wootere. Tawan itte sikke si ko wumukol ka. Ɗum ɗon no selli ken. "Wa hiya allati dhahaba nuru ihda aynayha." Ko wiyetee ɗokkol ko kolkol tawata jalbeendi ma yi'ugol. Yitere mum goo yahi, ala, yi'ata, nden ɗon yitere yi'irata nde few. "Wala maridatun", wona nawnugol, "maradan", nawnaare, "bayyinan", ɓanngunde. No nawni, a yi'ay kol tun annda, he, kol ɗo kol sella. Si waalike faade, waawata immaade. Si immike darike no laha tun, no yeƴo, no laha. Taw arɗo yii kol woyna, he, kol ko sellaagoy, kol no nawni. Ko ɗum bayyinan. Ɗo woodi nawna hoy goo, ara daabe on ko nawni kono a anndata fayda. Hatta no doga, no ñaama, no aata, no huba, no waɗa piiji ɗin fof. Kono ara, an taakodirɗo e makko, ɗa anndi no woodi nawna on no ton, ngokkun suuɗii kun. Feeñaali moƴƴi. Ko ɗum ɗon hatta no waawi, ɗum no waawi hetteede layya. Kono tawa kala haynde o ko ɗum bayyinan, no ɓanngi. Ƴiiɗo woyna, e kol ɗo ko nawnukol. Kol ɗon hettataake layya, ko neldataake kadi Makka. Wala arja'u, wona e laƴohol. Arajan, layre, bayyinan, ɓanngunde. Tawa hay si ka woɗɗi haynɗa kol, hikol yaha e yeetu. E kol ɗa non ko laƴohol goy. Ɗon ɗon haray dagataako. Nas hadis ari ɗiɗo, laano maaki, "Ittaqu fi dahaya al awra wal al arja al bayyinu arajuha wal marida al bayyinu maraduha." O wi, "Wala ajfa", wona kadi e horikol ha ajfa, "wa hiya allati la shahma fiha", ko kol dammol ma on daabe mo tawata ala ɓellere. No hori ha ɓellere fof iwino. "Wa qila hiya allati la mukha fi idamiha." Woɓɓe inni ko wiyete ajfa, ko daabe mo tawata ka nder ƴiye mbuso ala, so lannino. Kono ɗum fof ko horagol ngol addata mbuso kon ɓeeɓugol. Woni ko mbuso kon ɓeeɓi ba, woni ko ɓellere nden lanni fes e ɓanndu ndu, sabu horagol ngol, imma heege, ma nawnaare, ma tilfere, kol ɗon kadi hettataake layya. Tawa lima cabbibirɗe ɗi. Fof no funti. Ƴiyoy koy fof no funti. Noorum kun no, fof no ɗumanni. Ɗum non hettataake layya, neldataake Makka. "Wala mashquqatul udhuni", o wi wona kadi seekakol noppi, har noppi ɗi no jela, no seeka, "illa an yakuna shaqqu yasiran", sina hara seeka kon no raɓɓiɗi, no fanɗi, ɗuuɗa. Nokkel go ɓe taƴay, ko ɓe waɗirta maande, ko ka noppi ga ɓe feppitata. Mo ɓe no jogii maande no feppitira, woɓɓe feppita ni, luggina ni, woɓɓe taƴa hoore nowru ndun. Si tawi ɗum ko taƴa kon no ɗuuɗi, kanko o wii ɗo yonata. Kono na si tawi nowru ndun no woodi, woni ɓuri tataɓe ɗiɗi no lutti e nowru ndun, ɓuri feccere nde ma feccere no lutti, ɗum ɗo no waawi yonude. Kono si tawi ko ɓuri feccere nden kon yehi fayda nowru ndun, a ɗaaray tun tawa fayda a yi'ata nowru. Kaakol nowru ndun ko seeɗa ni, ko tun ni lutti. Ma fof ko ittaama, ɗum ɗo yonata. Ɓe maana layya on, ko yo taw hara kullum hettete kun layya kun, hara tere makko ngon fof no timmi. Hara kun alda e nawnaare. Na laƴugol, wona horagol haa feƴƴiti. O wi'i, "La yakuna shaqqu yasiran," sinara ko seeka kon no fanɗi, eyi, "wa huwa thuluthu," ɗum le hara ko no tataɓal nowru ndun. Si nowru ndun feccaama pecce tati, hara ko itta kon ɓura ɗon peccu ngo. "Wa kadha qat'ul udhni la yujzi'u," ko noon kadi hara ɗon ɗa ko seekagol wi'a. Jooni noon ɗo ko taƴugol. Si nowru ndun taƴu, ɗum kadi yonata illa an yakuna yasiran, sinara ko taƴa kupa kon hara ko seeɗa. "Wa kadhalika dhihabu akthari dhanabi." Ko noon kadi si tawi bukkol ngol ko ɓuri ɗuɗde kon iwi, ɓuri ɗuɗde ko bukkol ngol taƴi, ani ko ngudda, ko ngudde, ma ko nguddol, kol ɗon kadi yonata. Si bukkol ngol iwi few, naam, haray no ɗuyti. Amma si ko seeɗa taƴi, hoore bukkol ngol tun taƴi, ma feccere bukkol ngol, haray no yona. "Wa kadhalika maksuratul qarni." Ko noon kadi, daabe mo alaadu mum heli. "In lam yabra," si tawi ndikkaali. "Fa in bari'a," si ndikki, "ajza'a," yonay. Jooni si tawi alaadu ndun no heli, hara ƴiiƴam no yaltude alaadu ndun, batte ka heli ɗon. O wi fewndo ɗon, ɗum hettataake layya. Si woni no ɗum selli, yoori jooni fes, du alaadu no, ɗum anni du an no taƴi. Kono ko taƴi kon yortino, selli ke, haray ko ɓuri sellude kon, haray no waawi itteede, no waawi hetteede layya. Ko si tawi galaɗi ɗi no ittaama, hiɗi wooduno kono ɗi fof ɗi ittaama, yonata. Tawi no ko ngumaawe, aslan gala alaa no few, no haray no waawi yonde, ella alaa e muɗum, no dagi. Ɓe addi toon, jooni wano kol alaa ñiiƴe few, ñiiƴe ɗen fof soli iwi, yaadi no yona ka yonata. Ɓurɓe ɗuɗɓe men karama ko ɓe inni ɗum ɗo yonata. Ɓen al-hatma, ko noon kadi hara, yeyre nden taƴaama, ittaama. Ma nawnaare nangi ɗum, ɓeeɓi haa yoori notike, a anndata siko gorum e siko deyu. E ɗum ɗon kadi ittata, hettataake layya. Bi maana tere ɗen, yo tawa tere ɗen fof no toon. Sino woodi ko iwi, ko tere mum, ko seeɗa ko wiyata e teral muɗum tawa no wuuri, no tawa hara ko iwi kon ko seeɗa, fayda anndata. Siko nowru ɗum, ma alaadu ɗum, ma ka yeyre, fayda tawa awa, sina a tenji haa a anndata, ɗum ɗon hara no waawi yonde. Kono sina ɗum, haray ko ɓuri moƴƴude kon ko yonti waɗu ko timmi kon. Jooni noon no yeddondira ɗi daabeeji ɗo, ko honɗum ɓuri moƴƴude hettugol layya, ko honɗum ɓuri moƴƴude neldugol? Ka neldugol yimɓe Makka ɓen, ɗo ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɓuri njanɗude kon. Ko gelooɗi ɗin, si feƴƴi gelooɗi ɗin ara ɗon nayi ɗin, si feƴƴi ɗon ara ɗon dammi ɗin. Ɗo kam no fottana, par ce que ko wona ɓe neldete ɓen, koko njanɗi kon ɓurta naftorde. Mo neldima ngelooba, e mo neldima baali, na gootum. Mo neldima nagge, e mo neldima mbeewa, ɗum na gootum. Ɗon kam no fottana. Amma ka layya, honno ɓuri moƴƴude? Ɗo kadi ɓe yeddude. Imam Malik inni ko dammi ɗin ɓuri moƴƴude. Baali, feƴƴi baali, mbeewa, yani ngaari baali. Si feƴƴi ɗon, ara, ɓujiri baali. Si feƴƴi ɗon, baali deyi. Ara ngaari mbeewa, ɓujiri mbeewa, mbeewa reya. Ngaari nagge, ɓujiri nagge, nagge reya. Ngaari ngelooba, ɓujiri ngelooba, ngelooba reya. Kanko yaari noon. Fi honɗum? O wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko o hettuno layya, ko ngaari baali. O wi e hoore no waawno ka heɓa ngelooba. Imamu Shafi ƴettoy dow. O wi layya e hoore mum, layya e hadiya ko gootum. Koko ɓuri teewu kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ani si goɗɗo waɗi layya ɗo, tawi ko dammol o hetti, e goɗɗo waɗɗo ɗo layyata ko nagge o, nagge o, o hetti layya. Ɓee ɗo kawtal ngal ko hombo ɓurta naftorde? Hein? Ko mo nagge ngen ka? Kanko o ƴetti ko ɓuri njanɗude kon, o wi ko gelooɗi ɗin ɓuri moƴƴude, si feƴƴi ɗon na'i ɗin, si feƴƴi ɗon no dammi ɗin. Maana on no nani ha? Jooni noon noone bee noone ɗo kadi, ko ɓuri moƴƴude e mum kon ɓuri moƴƴude. Jooni ka dammi, ngaari baali ɓurndi moƴƴude ndin, ɓurndi sattude pirii ndin, ko ndi ɗo ɓuri moƴƴude e ɗi ko jaasi kon. Ɓay, Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub." Ta'zimu sha'airillahi ko waɗugol ko ɓuri moƴƴude kon. Mo addi jooni ngaari baali soodaandi 1 500 000 ma 2 millions. E ngaari baali soodaandi 1 million. Ko ɓuri moƴƴude kon ko ndiɗa. Ko ndi noon kadi ɓuri baraaji. Ko noon kadi ka na'i. Ani ngaari nagge jowiiri e tatiiri. No annda ko jowiiri ndin ɓuri moƴƴude. Ɗon kadi haray ko ɗon ɓuri ɗuuɗde baraaji. Almuhimu no teewu on ɗuuɗiri wo, tawi ko, ani prix on no ɓuri, ko ɓuri sattude prix kon, ɓuri yiɗeede ka yimɓe ɓen, ɓuri hittude, ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɗon ɓuri yiɗeede yo on tigi waɗu layya. Ko yo on tigi suɓano ko waɗita fii Allah kon, hara ko ko moƴƴi, hara yiɗo o, no, o ɗo, no o ɗo waɗi layya few. Fondetaaga. Si tawi noon ko beru, ko jaasi kon kadi marɗa, tawi noon no ɓay min ko beru ɗum ɗo to mi mari, mi alaa e waɗde. Madama no yona, hara eɗa waawi waɗde. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tawnu en iidi donkingo o arsika en kadi waɗugo, hettugol layyaaji ɗin. Enen ga no, jooni fuɗɗa, culture on fuɗɗike arde kam en ga, culture hettugol layya, kono hari fayda alaa. Fayda ko hetta layya ko yimɓe mawɓe hewtuɓe fayda ka maayata ɓen tun. Wigo suka hetta e layya. Yani kecco fewndiɗo hettugol layya, hari ɗum anndaaka. Kono jooni, alhamdulillahi, culture on ari, yimɓe ɓen wowti. Jooni, ko ɗum waɗi haray fayda dammi ɗin e na'i ɗin, ɗi lellay ka daral. Haray ko yo ɓeydugol wakkilagol, kala ko neɗɗo wi'a ɗum ɗo no yamira no moƴƴi, a heɓay baraaji e muɗum, e to wakkiloɗaa, wowta ɗum, si a mari feere muɗum waɗa. Nde wonno wela e Allah on no suuɗi e nder ko o yamiri en kon. No gasa kaka sunnaaji ɗum woni. No gasa ko sunna waɗata, tun Allah weltanoma en, hey, oɗo mi weltanike mo hannde ka, oɗo mi weddi mo naato aljanna ba. A annda, ko en faawu ɗaɓɓen. Torki Allah yo Allah hawrni en ko yiɗi o yarli kon, o yaafo bakkatuji men ɗin, o waɗa en malaaɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Noddunoɗo on ɗo fii toranagol mo du'a, du'a nawnaare makko. Musidɗo Birima o, lola mi heccaani kono ɓay hanki mi waawano arde, o faala waɗa mo du'a. Waɗa mo du'a nawnaare makko nde. Yeeso ko noddunoɗo mo mi yaano. Aɗa yo waɗa mo du'a. Ɗo ka honto? Toy. Suka mo sella, on ɗo solo primo, tori en du'a. Fi cellal makko ngal, torki Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni ndikkinoowo, yo Allah ndikkin mo. اللهم اشفه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. طهور إن شاء الله، طهور إن شاء الله. نعم. Wano ka hirsuɗon ɗon, wano menen kam e wonɗon ɗo, ara ɗon, ɗon tino waawi hirsude ɗon. Kono ina jooni, nala gaari, nala gaari. Ɗon ara en ɗon, wonde sawa. Ɓay ɗon no weli, no woodi kawri jeyaaka hirsa. Kono immina e hirsa ne gaari. Ɓeɗo ko landi jooni wano wonɓe Amérique ma wonɓe Europe, si hewti hettugol layya. Wano Amérique toon o, ɓe wi no woodi kawntigi ya o hirsa. Ara ko free o sonja ala e muɗum. Kono woɓɓe nela tun yo ɓe hirsane ga. Aray ko honɗum ɓuri moƴƴude konti hirsugol ka woni toon, kawnti ko nelgol hirsa ka siɓɓe mum ɓe woni ga. Fof ka sellugol fof no sella. Sella ka on tigi nela ka siɓɓe mum ɓe woni ga. Hirsane, hetta nelan toon layya. heɓa, no gasa wonno hara ɓe heɓatano teewu juldere nde. So on tigi o hirsi ga no, o neli yo ɓe hirsu ga, awa ɓe heɓora ɗo. O jokki en ɗan, o waɗi sadaka. Si tawi mo felliti ɓen ɓe woni halfinde, ɓe suɓanay mo no o faalira non, ɓe hirsa fewndo ka o faala ɗon, no gasa haray hirsugol ga ko ɗum ɓuri moƴƴude, sabu na ɓurɓe hatonjinde ɓen ko ga woni. Toon Amérique toon haray teewu no heɓo nokkeeli partout. O wiɗen kon haray ga piiji ɗi no metti fii. Kono si tawi on tigi gasa woɓɓe goo, sa wi yo ɓe hirsane ɓe ɗumanno, ɓe ndaara ko ɓuri jaasude kon, ɓe sooda mbuuɗi luttuɗi ɗin ɓe watta ka jiifa. Ko yetti so ɓen ko hayre ko noon ɓe watta. Hein, si tawi jooni a wi a addi 5 millions fii nagge, ɓe ndaara nge 3 millions. Yo wonu tun jooni ɓe hirsi, ɓe ƴetta luttuɗi ɗin ɓe watta ka jiifa. So tawi ko noon, yo on tigi hirsu ka mum ton, o ndaara ko tawata ɓernde makko nden no waali, ɗum ɗon no ɓuri moƴƴude, o hirsa ɗum ɗon. Wa billahi tawfiq. Wa alaikum salam. Acce ɓe ɗo wattinoke on, yaafe ɗo seeɗa. Naam. Alaikum salam. Kanko o waɗa bo dammol, o anniyano ɓe wuro makko ɓe fof o kafa ɓe dammol. Eyi, nde wonno jooni, si tawi wi'ama kanko e hoore makko mo waawi wattude ɓeynguure makko nden fof e makko fii dammol gootol, itti e sikke jooni o waɗugol dammol goo fii makko kanko, waɗa dammol goo fii ɓeynguure nden. Allah haray, ella alaa e muɗum. Adama ko ɓeynguure makko. Sella. Naam, ya Cheikh Koulibaly. Ko sonnaajo, ko jibini kiikiiɗe, bimbi moodi makko faati, ɗon wo haray ko honno. Woɗɗo kadi wi, o e dundugol maɓɓe jama, ko aldaa e ɓeeɗo, o salmini o adi imam maɓɓe on, ɗon kadi haray ko honno. O? O salmi, ɓe jooɗi ka tayyagol. Seytan yejjintini mo, o ari yo imam on salmini. Ah, o yejjito. Ɓaawo almami salmini, o salmintini no kadi ɓaawo ɗum. Bare ko mana o adi almami on salminde seeɗa. Jooni no ɓa almami salmini, o andi jakka, o atti almami salminde. O salmintini no kadi laawol ɗimmo. O salmintini no laawol ɗimmo. Tawi. Mo yeggiti attike almami, fuɗɗore ngal ɗon, o yeggiti attike almami salmingol. Jooni, ɗum gasa o nana hito goɗɗo, o sikka almami salmini, o salmina. Ɗo, si o andoyi almami salmini, konko salminɗa yo waɗ ɗum ɗon ko meere. O salmina kadi fahim ɓaawo almami salmingol. Ɗo wonno daganaaki ɓaawo ɓaawojo ka o atto almami habbirango harminirgo, dagaaki ka o attomo kadi salmingol. Ɗum ɗon no fottana. So o tewi o waɗi kan hara julde makko nden boni. Tewi ke o attike almami habbirgo, habbirango harminirgo, julde makko nden fiɓaaki. O tewi ke pasi na nganto na hay hunde, o salmini ado almami makko on, dagataako. Hara julde makko nden o bonni nde. Si wona ngoodi masalaji ittintinnaɗi, si tawi on tigi no maapi, no hawji, almami on juutini ha wano, Mu'adh warruno kañum e oyen. Kono tembete passum, to almami salmingol la makki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi." Almami ko waɗna ko yo ñentine, "Fala takhtalifu alayhi," taw lutondir e makko. On aray kono si o yejjutu, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." On aray julde makko nden bonani. Amma landal arananga si tawi sonnaajo, o jibini jemma, moodi makko maayi bimbi, o eddinoto. Madama ko jibingol ngol atti maayugol moodi makko, aray o naati e "Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." O eddi, o heynoto lebbi nayi e balɗe 10. Na joni heynagol ngol, naawigol tun ko fi andugo simo ko sowiɗo ma sina sowiɗo. Ko hurum, ko dewgal ngal waɗana. Yani si tawi woni joni goɗɗo, yani sonnaajo, moodi makko maayi hande, woni yontere tun kadi goɗɗo goo njomboyimo. No gasa on ɗon no waawi dankaade ɓuri moodi makko mayɗo on. O yeggitay fi moodi makko on. Kisan. Ko ɗum waɗi, waɗa espace ɗon fi hi'ugol hurum dewgal ngal, o wona ɗon lebbi nayi e balɗe 10, tawa o njombaaka. gasa ɗon o du'anto moodi makko e nder ɗin ɗon, o anita e moodi makko e nder ɗin ɗon. Awa hara yaawaali yejjutugol. Ɗum no jeyaa e hikmaaji ko wi'a fii debbo on heynagol. Idan o heynoto. Amma si tawi moodi makko maayo jemma, kanko o jibini bimbi, haray o ƴawi keyngu. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Sonnaajo mo moodi mum maayi, acci ko sowiiɗo, kanko lajal makko ngal ko timmata, edda makko on ka timmata, ko o jibingol. Ɗum noon woɗɗondiri, ɓattondiri. Khilafan e konngol fillangol e Ali wonde ta'taddu bi ab'adil ajalayni. Ndaarete ko ɓuri woɗɗitaade o, ɗin ɗo ɗiɗi jibingol mo ngol, si ko ɗum ɓuri woɗɗitaade, e ɗin lebbi 4 e balɗe 10, ko ka jibinoygol. Si tawi o jibini ado lebbi 4 e balɗe 10, ko yo konti heenagol ngo haa lebbi 4 e balɗe 10. Kono ko ɗum ɗa ɓuri sellude, e sabu ko feeñi ko e aya on, wa billahi tawfiq. Awa, docteur, bisimilla. Eyo, ka kafugol ɗo, min on mi yi'aali wonde no fuuji. No waawi ɗiɗo, no waawi kafude, nayo no waawi kafude, njeego no waawi kafude. Wano woniri tato no waawi kafude, njowo no waawi kafude, njeɗɗo no waawi kafude. Ko woni nayo feƴƴu njeɗɗo. Nayo ɓuri njeɗɗo.